Ɓen ari haa gasi. Tawi ko yaa ar waɗa interview, ɓe tiire kadi photo waɗetee ngal journal. Neɗɗo gooto Ghanéen, o ɓornori wano wa Sudaysi, tigi Sudaysi, Madina, Makka. Mi noddi mo, min ni ari ɗo ari. Min ni ɗum ko ɓorniɗaa ɗo, a yii ɓeeɗa, a yii Saudien ɓe ɓen ɗa, o inno yii, min ni ko goɗɗum ɓorniɗaa. Min ni naa Saudien. Min ni ndaari ɓee ɗo fof. Tawi so a yii ɓe honno ɓe yimɓe Imarat e nokkeeli goo, ɓe ɓornoto kaftaani haa moƴƴa, si ɓe wakkaaki kaafa kan haray timmaali. Parce que ko ɗum ɗon ɓe fini ɓe tawi. Yi'a ɓe iwruɓe Indonésie to, ɓe waɗa veston, ɓe waɗa cravate haa moƴƴa, ɓe waɗa kufune, si ɓe haddaaki kufune nden haray ɓe ɓornaaki. To mo kala e ka iwri ɗon e ɓornateeri mun ndi, tawi miɗo waɗi leppi, waɗi paɗal ɓuri, waɗi pootooru. Tawi denndaangal ko ari kon fof no jiɓi ko honɗum woni dow pootooru, ko honɗum ɓe ara ɓe meema leppi on. Hiɓe nganndi ko honɗum ni. Hiɓe lanndoo ko honɗum ni. Oɗa ɓornori ɗum min ni hay ka ɓaleejo ka Afrique. Ɗum miɗo anndi conci mon ɗin kam, mi yahii ton. Miɗo anndi Alqur'aanu ɗin. O inno addoraani. Min ni ko ɗiɗɗe duwanɗa ɓornaade ɗo hannde ndaari. Mo kala ɗo no ɓorni conci mum. On saa'i o inni tigi tigi on. Ko goonga ko mi amir candidat ɓen fof, kono pouvoir an on hewta suɓanagol mo ko ɓornoto e ko ɓornota. Min ni gasi Allah ala. Men ari tawi ko ɗiɗo ɗiɗo naatirte. Allah hawrindinni men ɗiɗo men naati. Mi naati mi waɗi interview, mi waɗi photo. O naati ɗum. Tawi men haɓi. Ɓe inni an yokkorona ɗum, ɗum ɗo ko yalta ka presse amen, min annda ko nationalité ji jelu ari. Ko homɓe homɓe ari ka amen fii ɗum ɗo. Jooni ɗum ɗon ko huunde mawnunde nde tawata neɗɗankeyaagal ngal hino waawi yaadude e muuɗum. Ko anndugol sala muuɗum teddina fii mum woni teddingol naamuuji mum ɗin, finaa tawaaji mum. Goɗɗo yo hoccito finaa tawaa mo finaa tawi ko kelɗi. Tawa an finaa tawaa mon on kelɗaa ndaarotaako no hersini. Bi maanaa njemba woɓɓe, kono julɓe Allah, Pullo Fuuta. Pullo Fuuta mi wii on. Marɗo ndondi. Ndi taarikaaji aduna Allah on fof qirritanii, seeditanii, ko wonaa janngeede e duɗe mawɗe ɓurɗe mawde e nder aduna Allah on, lolluɗe hittuɗe, wano Oxford, wano Harvard, wano Sorbonne. Ɗii ɗoo université ji moolanaaɗi fof fii pulaaku ngun, fii naamuuji men ɗin, ɗemngal men ngal no janngeede, no wowlee. Sincuɓe empire mo tawata fii makko wowlete haa ñande darngal dari. Kala ka yawɗaa e nder aduna Allah on, a nanay no wiyee l'histoire socio-politique du Fouta théocratique. Hay huunde waawataa ɗanninde ɗum. Koko luttata. Jooni non a tawɗo ndin ndondi. An ɗa mari ka tokkitoɗaa ka. An ɗa mari ko hersinaaki. Ko waɗi non, piiji ɓurɗi mawnude ɗin ka aduna ɗoo, ɓurɗi lollude, ɓurɗi jogagol doole ɗen ka aduna ɗoo ko piiji ɗiɗi. En lollii e majji. Ko wiyetee kon ganndal kañum e laamu. Ganndal e laamu, ɗii ɗoo hino jeyaa e ko ɓuri mawnude ko teddirtee ka aduna ɗoo. Ɓe sinkii ganndal, ɓe heɓii ganndiɗuɓe wallifiiɓe, ɓe sinkii empire politique, un État politique fédéré, ko tawata ko alternance démocratique, ko tawata ko modèle aduna Allah on fof. Est-ce que no woodi ko hersirɗen, no woodi ka areten tawa en ɓantataa hoore? Si tawi en jaɓii ko enen tigi, taa ɗen anndi ɓaawo men ko. Jooni non, ganndal ngal, ko ganndal ngal anndugol sala mum on waawata ɓannginde hoore mum. Ko ɗum waɗi wata jaɓu hay gooto winndane histoire maa. Winndan hoore maa histoire maa. A waawi winndande hoore maa histoire maa o woo si a janngii a anndii sala maa. Ko waɗi non, c'est-à-dire ko, c'est des conflits culturels, des conflits d'intérêt. Mo kala no yiɗi wi'ugol ko min nii ɓuri an alaa. Jooni si mo kala winndii taarika mum, o waɗi hoore mum ka dow, A acci on faalaaɗo ma ɓurde, taa ko o winndanay ma taarika ma on, a sikka on fotay, sakko ɓuraa mo. Waawataa wonde. Haɓugol le fii teddungal ngal, fii ɓantal ngal, ko e diina kan jeyaa. Wonugol lo'uɗo, foofuɗo, waawaaɗo, fewjeteeɗo e dow muuɗum, ɗum ko lo'ere non, Lislaamu yiɗaa ɗum. Diina kan falkitaaka ɗum. Wi'ugol, a waɗa inchallah, ko maako ɗo meɗen ɓaawo, ko yaa maako, an tigi ko ɗum wi'aa. An tigi maaka. Naa ya accu haa maakane. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, dawru mo mawɓe men ɓen juwi on telemma senngo ka ganndal, ko ko luttetee filleede e nder aduna Allah. Telemma senngo ka laamu, ko ko luttetee filleede. Portoɓe ɓe in, ɓe arda, tawi déjà enen en formi état, tawi enen hiɗen mari des états fédérés, en mari assemblée nationale, ka législatif, ka sariyaaji ɗi wooteteeɗo, ɗen mari exécutif on. Piiji ɗi jeenay sappo, hiɗen mari partiji ɗiɗi lontondirooɗi. Amérique hay gooto ñemmbinaa si wanaa en. On faami? Ko Alpha Yaya e Soriha. Ɗum hino joɗɗinaa haa moƴƴi no haddaa yo lontondire ko wiyetee alternance. Hannde ko fii ɗum e République bana ko fey mum, mi anndaa fii mum. Ko ɗum ɗon woni waylitude aduna wona bombure wootere. Fii yo wi yo lontondir, yo barkondir. On faami? Enen on alternance waɗiino depuis duuɓi teemeɗɗe jeelu. En anndiino fii muuɗum en waɗi en tawi ko ɗum woni sawaabu. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗon sikka ko fii honɗum waɗi si France no dépensa des milliards d'euros waɗugol promotion francophonie o? Heɗon sikka France wiyete. Hiɓe faalaa yannude haala maɓɓe kan ɓuri territoire maɓɓe. Ɓuri leydi maɓɓe ndin France. 623. Ko ɗum waɗi si ɓe waɗi francophonie, francophonie. Fii yo aduna Allah on fof wowlu haala maɓɓe kan. Hiɓe faalaa ɗum. Des milliards d'euros ɓe woni dépense. Fii yo ɗum laato, on sikka ɓe feetu. Ɓe feeta wurnitugol haala muuɗum hino jeyaa e ko anndinta neɗɗanke diina muuɗum tawo. Haa gasi. Hino jeyaa e ko anndinta neɗɗanke hoore muuɗum e leydi mum. Hino jeyaa kadi ko addi, c'est-à-dire hino mari des progrès, des facteurs économiques. Ko tawata ko woopuɗen, ko raakuɗen fes. Hiɗen consommande woɓɓe ɗi yahana ɓe, artata ko culture maɓɓe. Ko pakistanais ni. Ko complet pakistanais, ko kufune pakistanais. Ko kamɓe moƴƴini ko modèle maɓɓe ka usineji maɓɓe, njulaaɓe men ɓe ƴetta mbuuɗi ɗin yaha soodoya modèle maɓɓe ko ɓe ɓornotoo kon, culture maɓɓe on, mbuuɗi lutta ton, waɗen kadi promotion culture maɓɓe. Complet o e pakistanais koy, sa ɓornike koy ɗo haa ka sa yi'i koy, sa yahi Pakistan a yi'i koy a ŋalɗay. Kono pakistanais jo si ari ɗo yi'i puutooru e leddi o ŋalɗataa. Parce que o yi'aali ko ɗo fuɗɗi yiide. Hino waɗa anndeɗaa. Fii ma annde. Hiɗon anndi ko fii honɗum waɗi si Qatar no organiser Coupe du Monde on, ko fii yo Qatar yi'e annde. Ko ɗum tun woni objectif o. Donc, ko si tawii a yi'aama, a anndaama, ko jogiɗaa ko yi'e annde, heɓa valeur, yimɓe ɓen jiñana ɓe sooda. Si ɓe soodii ko mbuuɗi, ko ngalu, ko jawdi. A waɗii piiji fof hino e nder ɗee ɗoo ɗemɗe meɗen, janngugol ɗe anndinoo ɗe. Hino wondani en e nafooreeji moolanaaɗi, telemma ka jokkere enɗan, e telemma ka diina men, e telemma ka ngaluuji, e ka huuwondire meɗen. Ko waɗi non yimɓe, si ɓe alaa haala ka ɓe wowlata, anndee ɓe alaa gunndoo kadi. Yimɓe si alaa gunndoo, haray ɓe hay fus. Première fois yahgol Chine, yahgol la Chine, mi ŋalɗu kala ko yi'uɗaa ko Chinois winndi. A ndaaray match Real Madrid Barça, sina a anndu honno wiyetee, a anndu honno wiyetee joueur jo, a annditataa ko kanko, hay inɗe maɓɓe ɗen ko e Chinois o winndaa. Kamɓe ɓe mari logistique ji ɗi ɓe waɗa, dolokaji ɗin sansa inɗe ɗen directement winndoo e Chinois. Sa ndaari, sa anndaa joueur ɓe, ɓe anndataa ko Ronaldo ni, a anndataa ko Rodriguez, ko Lionel Messi ni, a anndataa ko Piqué. Ɗum ɗo fof tawa ko simple ballon fijidaa. Ɓe majjini yimɓe ɓen anndugol joueur ɓe ɓe wownoɗaa yiide. Na sikka annda e technologie maɓɓe on ka fewndi. Ndaara haa sikka ko jinnaaru wondu ka kammu jeeɗa ɓuru wonɗaa jinnaaru. Tellement que ko majjuɗaa ko majjirɗo. Ɗum ɗo haala kadi. No woodi konnguɗi Alqur'aana, konnguɗi Aarabu, tawa ɗin no mettani en fii faamugol e haala men Pular kan tigi. Si en ɗaɓɓitii Pular haa honto de, hay si ko hombo de firi, en waawataa anndude ko honɗum woni ɗum ɗon tigi taaka ka ɗemngal meɗen. Sa ɗum ɗon fuutike. Elhadj Bala Dumbuya, anndunooɓe ɓe, ɓen no jeyaa waɗɓe promotion fii ka haala meɗen. Ko menen ɓe adii formude fii o Pulaar. Ko menen ɓe adii formude fii o Pulaar, ɓe yewti men fii nafoore, ɓe inni jiwo baadiraawo maɓɓe goo jannguno Sorbonne haa heɓi doctorat fii haalaaji. O ari himo mantanooɓe. Haa gasi. O inni, "E kaaw, telemma senngo ko wiyetee translate ko. Ɗum ɗon on hannde, alaa ɓurɗo lan ɗum e fannu mo mi janngi on. Ko mi wonno master ka promotion ka tuma." Ɓenta jooɗi ŋaara, miɗo waawi wolde ɗo goɗɗum ni ko muuyɗaa ɗon. Tigi tigi min na ya waylitanan ɗum ɗon e ɗum ko heɓɗaa doctorat. O inni, "O kaaw, ɗum waawataa wonde." Ɓe inni mo, "Ko honno welegeeru wiyetee e français?" O jooɗi, o miijitii haa o ronki. O miijitii haa o ronki. O ronki anndu. Onsay ɓe inni mo ko, ɗum ɗon anndi ko ko wowlaa e Pular yo watte e français. Ɓe artiri mo ko wowlaa e français yo watte e Pular. Ɓe inni ko honno fenêtre wiyetee e Pular? He, ɗon kadi sattuno. O gerdi huunde. O gerdi huunde yo anndu tawi ko fii honɗum ko woodaa heɓata innde. Ko Oustaz Taïbu, ko Oustaz Taïbu, innde nden a yi'an taw ka, mi wooda, si mi woodaaka, miɗo heɓa innde. Numéro mo. Cuuɗi men ɗin, cuuɗi huɗo ɗin Fuuta, hari ɗi anndi fenêtre. Honno fenêtre heɓoto? Tawi alaa, onsay ɓe inni gasi, a tan ɓeyta seeɗa. O ronki anndude no welegeeru wiyetee e français. O ronki anndude no fenêtre wiyetee e Pular. Tawi o kalike. Donc, hay piiji maɓɓe ko ɓe janni en ka lekkolji haa gasi, tawa ko livre ji ɗi ɓe winndi, piiji wonɗi ka ɗi alaa ton ɗi fof ko inɗe men. Par exemple, menen ɓe inni men le boowe. Ka lekkol. Mbiɗa anndi professeur jannguɓe ɗum ɗo noon, ɗon anndita e ko men ko wo, ko ɗum tigi alaa ko. Innata ton a yiya boowa. Adresse o, oto wonno? Ko keɓe. 623, 59, 38. Ok. Donc, no wiirɗen non, on yi'ii haala kan. No woodi goɗɗum ko tawata ko haala maa kan ɗum jeyi. Parce que ko onon tun yiiraa, onon tun anndiraa. Ko ɗum waɗi si janngugol haala mum kan hino hitti. Waɗugol promotion naamuuji mum ɗin hino hitti. Ko ɗum addi e problème ji e wondigal men ngal hay kede ma senngo ka diina. Musiɓɓe men buy yaha janngoya ka leyɗe Arab, haalde jippina alluuje ɗen, kulliyaaji ɗen, kede ma senngo diina. Ɓe yano ɓe ɓornorta, ɓe yano ɓe wayi, ɓe sikka ko ɗum non tigi wiyetee diina. Ɓe no ɓe ubbota yimɓe ɓen, si banni ɓornortiri. Ara haa tawa hay si goɗɗo ƴettii ɓornateeri goo, tawa e gite woɓɓe goo, dara ko julɗo. Ɓe waɗi dawra séminaire e ɗo ɗen, e université ɗo. Tawi on seeɗa ka lycée. Mi ari, miɗo waɗi veste, waɗi cravate, moƴƴo jooɗi. Darsu o lanno ɗum tawi ko Jamiatul Imam Malik bun Saoud. Question ji nayi ari. Docteur ko ɓe lannda, ko honno julɗo haani ɓornoraade? Tawi ko cravate an ɗum ata. Lanndo ɗum, juuɗe towni. Mo lanndiiɗo o, ko honɗum woni ɓornateeri julɗo? Woɓɓe wiya, ko honɗum woni ñaawoore julɗo nannditiniiɗo e keefeero? Woɓɓe wiya, question ji ɗi ɗuuɗi haa docteur o wi, maha, maha, maha. O wi, "Ar-rasulu kana yalbasu libasa qawmihi." Wo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hari ko laatinoo ko mo ɓornoo conci yimɓe makko. Ilbasu libasa qawmihi. La ba'sa fil malabis. Ɓornateeri kala refletay e réalité socio-géographique milieu neɗɗo ka won. Suuratu Nahal no woni clair e muuɗum. Telemma conci ɗi tawata ko fewndo conci telemma ka wuli, e conci ka hare, e sifa ɗum fof, suura on no explicitement. Haali. O inni telemma senngo ka ɓornatee, Lislaam on ko haɓɓi ko haa honto juuta. Kono yeeso ton ko an anndi si ko basin, si ko leɗɗi, ko faaleɗaa o. Ko ɗum ɗon ɓornotoɗaa. Si en ndaari filmu Nelaaɗo on, hakkunde julɓe ɓen e heeferaaɓe, ɓe senndindiraaɓe ka conci. Ɓe senndindiraaɓe, fof ko façon gootum ɓornotoo, parce que ko bi'a maɓɓe on non. Donc, si ronkugol anndugol ɗin piiji, teddina fii majji, mawnina fii majji, hino hawnii haa no hulɓini. Kaafirɓe gaynuɓe haa ɓe fof e nder aduna on, nafi aduna Allah on fof, ɓe yiɗuno sara maɓɓe, ɓe yiɗi leñol maɓɓe ngol, ɓe yiɗi dewgol maɓɓe ngol, ɓe yiɗi naamuuji maɓɓe ɗin. Mi jonna misal, Aboubacar Teddy Diallo, Diallo Teddy. Est-ce que woodi kaafirjo martuɗo Afrique, telemma ka alluwal, ka ganndal, e faamugol ko janngi kon, e nafugol Afrique e aduna Allah on, haa hewti Teddy Diallo? Ndaare livre mo Amadou Diallo winndi on sur la mort de Teddy Diallo, préface mo Siraji Diallo waɗi ɓaawo. Ko ɗon annda kon gongo wonnoo Teddy. Fewndo occupinoo o poste secrétaire général, fewndo ɗon, e fewndo kadi o wonnoo ambassadeur de la République de Guinée auprès des Nations Unies, hari mo cumuli poste yahooji jeenay international, ɗi o woni wallitaade Porto. Hari o nelayno yahude gila o dossier ɗo artira. O arta o ina gollaaki, ko sifa Sarkozy en, o wiyata yaw futtoɗaa gollaaki. C'est mal fait. On faami? On o watta ɗum no leɗɗi, o waɗa poudre, o waɗa ngukka. O naforayno tooli, o nafora ketu, ɓay no annduno sofeejo makko tigi doginaynooɗo mo on tigi. Ko meni waɗa ka cuisine, ko o ñaamaynoo kon, woni ga, woni nder, kala ko o woni, ñaameteeji men ɗi fuutaare o ñaamaynoo. Buy ɗo, no waawiri ɗo tun ABCD, waawi hartagol bortoore nden, haray immini kala ko jeyaa e fii muuɗum. Tawa hannde kadi, heƴƴii leñol mum ngol, heƴƴii naamuuji mum ɗin, ɗum ko jaasere e yiɗitagol ɓaawo. Donc, ko hay faamugol meɗen diina kan, ko ɗum mi sakkitorta ɗo, parce que ɓeydi tan ko nangi en, rôle mo mawɓe men ɓen suwani ganndal Lislaam ngal, hannde so ɗum ndaaraama no ɓe gernunoo non, tawa mawɓe men ɓen hay c'est des véritables académiciens. Ɓen ko académicien. Tele no senngo ka diina. Anndugol sagaraaji jannde ɗe, wiya fewndo ko ba, wiya fewndo ɗo ko sikki, wiya fewndo ɗo ko finniti. Si janngaama haa ɗo ko saahagol, si hewtaama ɗo ko saahagol, si hewtaama ɗo ko terningol. Ɓen ko académicien ɓe koy. Ɓen c'était des académiciens. On calcul mo ɓe waɗi ɗon. Ɓe innaali ba on ko kaamiluure nden fof. Sakko on tigi lutta e ba ɗum. Ɓe innaali sigi on ko ka iwi simoore naɓi simoore, haray ɓe anndi alkule 28 ɗen naati ɗon ɗe faamaama. Nanndintingol kadi alkule ɗen e ko woowɗe yiide ko. Siin on ɓe winnda, taa no nanndi e ñiiƴe, ɓe inna siin ñiiƴe. Alif on ɓe adda mo far, ɓe inna alifu yowiiɗo, alifu daɗɗo, lampiɗɗo. E sifa ɗum, sun en, saadu reedu, haa mawɗo, haa kewɗo, yaana ree, Karmo koye, ɓen ko académicien ɓe. Mbaɗa, ɓen ko académicien. Yiltagol kadi ko si janngaama haa e sagara, wiyee ko saahagol. Ko cycle ji ɗin non, ko primaire on, e collège on, e lycée on, e université on. Ko ɗum non. Saaga on tigi memi doctorat on, on say o taarante meetelol ceerno ngol. Hara woni ceerno, woni doctorat. Ndaaree ɓe ɓe innaynoo ceerno ɓen, on say hara na gantingal ɗo no fuɗɗa ɗaynibireede. Kono Ceerno Saadu mo Dane, Ceerno Samba Mombeya. Neɗɗo gooto ƴettunoo ko Ceerno Samba Mombeya winndi kon adi Azhar Sharif. Wii ko e nde saate nde muule, ɓay karmukooɓe Azhariyankooɓe janngi ko Ceerno winndi kon, nde deftere maɓɓe wiyeteende Oogirde Malal. Ɓe inni ko huunde wootere taw men faalaa yo laaɓan men pos, si gollen ko golletee woo. On yeetoto ɓe winnduɗo ndeen o wanaa ɓaleejo, ko aarabuujo. Ko ɗum taw ɓe addi wiide, on première condition taw. Ɓe wii winnduɗo ndee ɗoo, en fottataa ko ɓaleejo. Ko aarabuujo winndi nde. Tellement que ko gannde maɓɓe ɗe niveau on ko toowunoo e telen ma fannuuji ɗin ɗi fof majji. Ka qawaidi lugal arabiya, ɗi fof majji niveau maɓɓe on kadi no toowi. Ko ko ɗum wara, terta, ronka wurniteede, ko ɗum yiltiti en ɓaawo. Ko billahi wallahi tallahi, rythme mo mawɓe men ɓen joginoo on, telema sengo gangal, wurnitugol fii makka, hara jokkitano ɗon, jente moƴƴa ko mi wii kon, haray no hannde université ji no Fuuta Jaloo ɗi Arabuɓe ngarata jannga e mum. Kono hirsaama, waraama, ganndal ngal waraama, naamuuji men ɗi waraama, hay woɓɓe goo e alluuje muɗum no konti piiji goo ɗi ɓe waɗata ko bid'a, naatiino taw. Anndi taw en naati taw e albalaawo taw ka. Parce que no woodi wiyooɓe alluuje ko bid'a. Ceerno, haray honto sutiɗen jooni? Honto luttirten? E sifa ɗii ɗoo piiji fof. Donc, yewtere nden nde wata hiɗande o tan ɗoo. Ko faaɗe yewtude kon fof. Ñabbeeli meɗen e problème ji men, telema sengo ka naamuuji men, ka finaa tawaaji meɗen, ka culture ji meɗen, e retard men, e perspective ko duwaɗen waɗde fii yen an, ka duwaɗen arde. Parce que ko en muyniti ɗum, en taw teddungal, en taw laamu, en taw ganndal. En taw jokkere en ɗan ko wurnitugol, naa en fuɗɗitotooɓe en, ko en jokkitotooɓe. Kono ko honno ɗon gerdetee ɗum ko fuuti en goo, ko ɗon woni haaju. Min mi tawaama conférence internationale Tabital Pulaaku Philadelphie. Tawi on say ko ɓee ɗoo Alhaji Alpha Madu Ɓuuru wonnoo président, minen fof wondunoo ɗon. Mi yii ɗon américain jo no wowla pulaar. Ko adii taw ko wii ko hombo e mon julata nannitti? Kaw Porto, kaw américain. Kaw américain ari darike, tawi fulɓe tun e kuutooji mum no jooɗi. O wii ko hombo e mon taw junata nannitti? Ko sifa ɗin mi nanno no woolee ɗon, nden ñande. Tawi ɗum ko Philadelphie, au cœur des États-Unis. Ko honɗum américain jo waawirani julnitti? Haa ɗon sika ko meere, ko ko wonɗen kon e ko woni e men kon wonnaa sama kay. Lutti noon si Allah jonni tawi. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe tedduɓe, baabiraaɓe am, neeniraaɓe am. Miɗo wiya musidɗo mo tooli mi weltanike ɓe karamokooɓe men, sabu ɗi konnguɗi ɗi ɓe waɗani en ɗo. Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓeydu ganndal maɓɓe ngal, enen kadi artike en nanugol ko ɓe waaji en kon e gollitire. Aray on yaafoto, en fuɗɗoto programme en on noon jooni. Aray ɗon e halfinaaɓe yewtugol fii programme on ɗo, haalna en programme jonde men nden, inchallah, ndaaren no fuɗɗoren. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waɗi ko foti ko en fuɗɗori innde Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗoowo ko faala, nde o faala, e no o faalira. En yettii mo kanko nelɗo en hewtude ɗo hannde e ndii aadi ndi wattunoɗen wonndema en hewtay ɗo e ɗee golle men ɗe golluɗen, eɗen faala rawnagol ɗe hannde. E haray ko saɗi mo kala ko tooli, haray hiɓɓi ɗon ko hollugol ko honno woni njuɓɓudi ñallal ngal hannde, ko honno woni eɓɓoore no ñallal ngal woni yaarude, cofte ɗen, e ma golle ɗen ko honno woni yaarude. E ko adii kon fof taw haray hiɗen jogii eeraango hooreejo duɗal Tabital Pulaaku Gine, woni mojobere yuɓɓande en ɗee golle ɗo, dariiɓe no ɗee ɗoo golle laatora, e hoddiro subhaana wiyee Alhaji Cheikh Oumar Diallo, ko kamɓe woni ka senngo e ñaamo ɗo. Haray ko kamɓe woni waɗande en eeraango arano ngon, woni wiyata kon ka français discours. Haray ko kamɓe woni waɗande en discours on, no wiyee ka Pulaar Fulfulde eeraango. Si ɓen on feƴƴii, e hara hiɓɓiti ɗon ko eeraango maa konngol e mojobere Agipenen, ɓen kadi hino tawoda e men ɗo, ko wattilaniiɓe Pulaar gila duuɓi ɗuuɗuɗi. Haray hannde kala ka Pulaar wowla e nder Lagine ɗo, haray batte maɓɓe hino e mum. Haray kamɓe kadi ko teddungal maɓɓe, ko saɗi maɓɓe ko tooñi, haray hiɓe jogii konngol fii hooreejo duɗal Tabital Pulaaku on gayni. Ɗum haray no waɗanta en konngol ngol ko Ceerno Tafsir Modi. Hino e ka senngo ñaamo ɗo. Si en iwii ɗon, haray ko eeraango maa konngol hooreejo Tabital Pulaaku Europe. Hooreejo Tabital Pulaaku Europe, kamɓe kadi ɓe hewtii ɗo, kono ɓe naata ɗo ka nder suudu ɗo. Ko kamɓe woni ko waɗanta en ngol konngol ɗon. Ɓe wi'i Alhaji Mouhamadou Diallo. Si en feƴƴi ɗon, haray ko Haray si ɗum ɗon feƴƴi, ko yewtere hoolaaɗo e pinal e ganndal, ɗum woni min wonɗo yewtude ɗo, mo wiyee Mouhammad Alim Bari. Haray ko min ƴettata konngol, feeñitana en ko honno jannde nden fewndori ka nder duɗal ton e ka duɗe hedditiiɗe, haa e nder Gine on, e nder yaasi Gine on fof, si tawii waktu on newni, yaajani ɗum. Si ngol konngol ɗon feƴƴi, haray ko ɗo, haray kamɓe kadi ko teddungal maɓɓe, hiɓe jogii konngol, si hoolaaɗo jannde e pinal on gayni konngol makko ngol. Haray ko kamɓe woni ɓaawo amen ɗo. Haray hikki noon ko ƴeltanooɓe e nder ƴelto feƴƴungo ngon, woni formaaɓe e nder séminaire feƴƴuɗo on, wonaaɓe jonniteede seedeeji mum, woni diplôme ji mum ɗin, ɓen kadi haray ɓe jogii konngol, jogii konngol ngol ko jannguɗo ƴeltaaɗo e nder duɗal ngal, wiyeteeɗo Aissa Bari. Si tawii ɗum ɗon feƴƴi, haray ko hewtingol seedeeji ɗin, kamɓe ƴeltanooɓe ɓen, tawaaɓe e ƴelto feƴƴungo ngon, e yoga kadi e mokobaaɓe men, e wakkilaniiɓe pulal ngal e pulaaku ngun daranii haa hewti ka hewti ɗoo, haray ɓen non kadi en anniyaniiɓe diplôme ji teddungal, woni seedeeji teddungal, seedeeji wasu, haray ko ɗum hikkata ɗon. Ɗum ɗon feƴƴi, haray ɗen woodi ɗo kadi e Aadibou Sow, o ɓeydanay en seeɗa ko yowitii kon e jannde pulaar nden, janngira ɗum ɗi binndi latin, ka fewndii e aduna on. Télé ma si en janngirii ɗi ganndal pulaar ngal. Haray ko yeeso ɗo woni ko hewti ɗo, ɗo woni juɓɓudi ndi, ɗon eɓɓoore ñallal ngal, haray ko saɗi noon e tooli. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Musidɓe tedduɓe, ɓaawo nanndinaade yetti Allah subhanahu wa ta'ala, juulen e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, haray miɗo wi'a ko saɗi mon ko towni onon ɓe mokobaaɓe am e baabiraaɓe amen, seeniiɓe fii ɗee golle ɗe Allah hawti en ɗoo. Haray miɗen wi'a hoɓɓe ɓen fof ko saɗi maɓɓe ko tooli. Ɓe innde mum jantaa e ɓe innde mum jantaaka. Haray fof ila ka fuɗɗi haa ko haaɗi, min salmini on, min tolni on. Haray ɓe ka DCE kadi ɓe hewtii ɗoo jooni, ɓe wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe ko tooli. Haray ko yowitii e konngol am ngol, mi yewtay seeɗa fii ngal duɗal ɗo. Allah newno duɗal ngal sincaama e 7 lewru aranuru hitaande 2018. Wondude e wallondiral Tabital Pulaaku Europe, ɗum Alhaji Muhammad arno men yiiti, men heɓi ngoo miijo fii sincugol ngal ɗo duɗal. E ley duŋayee kañum hooreejo Tabital Pulaaku International, ɗum le ko Alhaji Alfa Ahmad. Assalamu aleykum. Ko kamɓe woni yeeso ɗo, Alhaji Mouhamadou Diallo. Assalamu aleykum. Woni haray, anndaa. Jooni ɓe wiya ɓe seni maɓɓe ko tooni kamɓe e hoɓɓe seeni ɓen fof. Assalamu aleykum. Ok. Alhaji Mamadou woni ga. Awa, haray duɗal ngal sincaama ñande 27 lewru aranuru hitaande 2018. Wondude e yaanondireede kañum hooreejo Tabital Pulaaku International, ɗum ko Alhaji Alfa Ahmadu Bour. E wallondiral kañum hooreejo Tabital on no Pulaaku, ɓe arno min heɓi miijo kañum sincugol nde mojobere duɗal Tabital. Hari min suɓino ɗen ñande terɗe 15 ko arɗo kañum e golle meɗen. No tawa e mum min suɓi hono hooreejo, ko ɗum woni hono président o. On noon kadi waɗa cukko hooreejo, ɗum wonata vice hono président. Waɗa kadi koolaaɗo kuuɓal, ɗum wonata secrétaire hono général. On noon kadi waɗa alfinaaɗo kumpital, ɗum woni chargé de l'information. On noon kadi cukko makko waɗira cukko chargé de l'information o. On noon kadi suɓa koolaaɗo jawdi, alfinaaɗo jawdi ndin, e cukko makko kadi honno suɓa. Haa hewti kadi suɓano kadi halfinaaɓe jannde e pinal, koolaaɗo arano waɗa e cukko makko. Kono noon tere sertuɗe goo kadi waɗano, haray ko raɓɓiɗi kon terɗe 15 suɓano. Ko ɓen noon woni ko yuɓɓiniri ɗii golleeji ɗoo haa ka wonɗen ɗoo hannde, fawi jooni e hitaande. Tawi noon faandaaje kañum e duɗal ngal no heewi. No tawa e faandaaje mawɗe kañum duɗal ngal ɓeynata kon janngingol Pulaar wonno Fulfulde. Janngira noon kañum ɗee alkule wiyeteeɗe latin. Ɗeen alkule tawata ko ɗeen noon woni ko fulɓe fof ko fottani, fulɓe wonɓe nder ko fawi e leyɗe 18. Fottani jooni e ɗeen noon yo ɗe janngire haa woni UNESCO kadi reconnaissii ɗe. Ɗum noon woni noon faandaaje aranere ɗen. No tawa kadi e faandaaje ɗen waɗugol kadi duɗe sertuɗe. E no ɓe heɓi feere o nokku kala ko ɓe tawi, tawa duɗal no haana waɗeede, Allah newni ɓe udditi duɗe heewuɗe. Ɓe yewta e embere duɗe ko Allah newni golle waɗe haa hannde. duɗal ngal saakitugol pine fulɓe ɓen e aadaaji maɓɓe ɗin, saakita no ɓe heɓiri wo honno feere. E tawa kadi kan faandaade kan duɗal ngal, ɓe nata kon wallondiral e kala duɗe wonɗe ligganaade, yannganaade kañum honno Pulaar. No tawa e ɗen duɗe ko ɓe nata kon AGFEDEM, tawde ko mojobere mawnde wakkiliinde timmiinde ko ɓooyi fii saakitugol ɗemngal e pine fulɓe. No tawa kadi e faandaareeji maggal on, jokkondirgol e duɗe hara wonaa wonɗe Lagine, duɗe wonɗe yaasi. Tippude e ɗum, eɗen jokkondiri e kala leydi ko tawata pullo no ɗon, maa tawata kala duɗal ko tawata Pulaar hino janngeede. Ko tawa e ɗen leyɗe wano duɗal wongal Europe, haa hewti ka Pulaar wona janngeede, Université d'Al Azhar e Université du Caire. Si no feƴƴi kadi ko tawa e faandaaji kan duɗal ngal uddito mojobe sertude wano waɗugol honno sikki, maa ɗum waɗugol honno groupe ka WhatsApp, maa ɗum kala ko tawata nde hino waawa wallitaade wano Telegram. Ɗo anndi an mo woni on ɗo ko maa ɗin on piiji gollire, alhamdulillah, jooni duɗal, mojobere waɗaama, duɗal Tabital Pulaaku. Kala marɗo haray WhatsApp maa Telegram, o addi numéro makko, ɓe ɓeydite fii ɓe waawa humpitaade ko henno woni e feƴƴude ton. Naam. Carte membre kadi no woodi, no ga kala faalaaɗo kadi tawtude, are hiɓe jogii ɗo ko carte membre on ko 10 000. Wano deuxième ngol kadi no woodi kala faalaaɓe haray fii yo tawtu wallindira ɓay ko Allah waɗi en fof meɗen honno fulɓe. Ko ɗum waɗi, fulɓe wiɓe no nder leyɗe ko fawi e 18, fuɗɗorde Gine ɗo, haa hewti Sarlon, haa hewti Mali, haa hewti Libéria, haa hewti Ghana, honno Sénégal, Mauritanie, honno Tchad, Cameroun, Nigeria, Centrafrique, ɗum fof ko tawata ko leyɗe ɗe fulɓe woni e muɗum, eɗen jokkondiri e maɓɓe ka bannge pine e ka bannge jannde. Naam, tottale noon waɗaama heewude gila duɗal ngal honno sincano e lewru aranuru hitaande 2018. No tawa e ɗen toftale, tottale waɗaama banngeeji sertuɗi, kono bannge ɓamtaare e bannge ganndal, ko addi men kadi tawde déjà kalfe ɗen gila hitaande 1966, mooɓotiral mawngal wonno Mali, ɓe yiitini toon, ɓe suɓi ɗe kalfe ɗo yo ɓe gollitirɗe. Tawde noon en arde mahuɗen ko woɓɓe waɗi kon ɓuri en newanaade, yawnata en ɓuri so en wii ko maa hono sincanen hoore meɗen. Miɗen anndi so ɓe wiima français ko latin, ko grec, ko latin ɓe golliti, ɓe modifi fii waawa yaade honno e haala maɓɓe kan. Anglais kadi ari ƴettiden noon, gollitiri fii yo waaw yaade honno e haala maɓɓe kan. Enen kadi tawɗen yo en maho ɗon fii yo waaw hoynande honno piiji ɗin. On se ɗee leyɗe ɗe jalti ɗo fof, ɓe fotti toon, en gollitir ɗee ɗo honno kalfe. Ɗum ko hitaande 1966, ɗum woni ko hitaande 1966, ɗum ɗo fottana UNESCO reconnu. Ɗum noon déjà hari buy e men jibinaaka, ɗum e hitooji ɗi ñande. Nde hitaande ɗo hari buy e men jibinaaka, tawi noon en fini en tawi ɗum ɗo hari ko ma. Donc ɓawti ɗum kadi Unicode e reconnu, si ɓennima Unicode ko hennu, ko tawde téléphone ji ɗi hannde hannde, so ƴetti wono Samsung ɗi sakkitoɗi ɗum ɗo, gila S5, S6, ma J7, ma J7 Prime. So a udditi toon, a yehi ka paramètre de langue, a yehi toon Pulaar, hono Fulfulde. On marɓe iPhone kadi, so a udditi iPhone ji sakkitoɗi ɗon, a yehi ka paramètre de langue, a taway ɗon kadi Pulaar, hono Fulfulde. Wano noon kadi loowe buy website ji créama, tawata a winndira e ordinateur on no faaliraɗa, hino newi, hino yaadi kadi honno e aduna on. Ɗon no ɓen kadi ɓe reconnaissance ɗum ɗon. Ko ɓe ƴirriti ɗon jooni haray en yaadi e aduna on enen kadi. Kono noon jaabi hattirde heewude kadi hannde no jannude honno kañum Pulaar. Ɓen no jaabi hattirdeeji, ko ɗum woni université ji. Pulaar hino janngeede, wano duɗal no Égypte, wiyeteeɗo Institut des langues africaines, ɓe mara ɗon sanndu, ɗum mbiyata hono France, fii kan haala Pulaar. Naam, wano université de Al Azhar kadi, ɓen ɗon kadi no heɓe mari. Ka radio maɓɓe national, e Pulaar kadi hino wowlee toon, ko musidɗo men mo Dingira wonno haalude, haa ɗon no iwi ɗon, ko musidɗo men mo Sénégal wonno toon, Abdou Ba, on kadi honno hooti. Ni ni ko Camerounaajo, Zeynou Tine woni wowlude toon. Donc haray toftale mawɗe waɗi. Wano kadi, defte wallifaama e bannge sertuɗi, Wano defte ɓe winnata kon needi, ɓe winnata defte fii éducation. Defte ɓe winnata kon conce, ɗum woni adab, Ok. Jooni ɗo en artoy ka e présentation hari ɗum ɗon waɗanooma, hon ko raɓɓiɗi kon kono sakkitiiɓe arde fof kadi hatta ɗum on ɗo. Jooni, defte wallifaama e baŋŋeeji sertuɗi, baŋŋe hono conce, maa ɗum baŋŋe cellal. Hay sakkitooɗe, nden no sakkitooɗe ko dictionnaire. So a sakki ko noon yahata haray hono sakkitoɗaa. Ɗum ɗo fof Allah waɗi waɗaama. Alqur'aanaare mawnde nden kadi hono firaama, ɗum on kadi no ka yaasi ɗo kala faalaaɗo yi'ude Alqur'aanaare timmunde. Ay, ƴette jannga honno e Pulaar, wano defte heddiiɗe, wano ɗiya haalaaji heddiiɗi ɗum. Ɗum fof Allah waɗi hono waɗaama. Ay, defte ordinateur ɓe ngata hiiso ma, ngal hiiso, ɗum fof winndaama. Hannde, hannde kala defte cellal, wano fii hono santé, kala ko faalɗaa, a fonte janngana hoore ma haade ka haala Pulaar. Ko tippude ɗum ɗon jooni, mi inni jooni, ɗum ɗo e gollitire, ɗum ɗo yaawanta en, ɗum ɗo e hoynanta en piiji ɗin. Allah waɗi ka duɗal ngal, hono Sinthiane no waɗi elto arano ngo, ɗum hawri ñande 16 haa ñande 28, lewru jeenaɓuru hitaande 2018. Tawde noon ɓen eltaaɓe noon faandaani ko kamɓe kadi yo ɓe eltu, wona sabu uddita duɗe hono heewuɗe. Ɓen noon ɓe wakkilii duɗe buy udditaama, ko ɗum waɗi ɓe tawi yo ɓe wakkilo hikka kadi waɗa elto ɗimmo ngol. Ɗum wano gila ñande 16 haa ñande 29, lewru jeenaɓuru kadi, hitaande 2019. Tippude ɗum noon, duɗal ngal waɗi coftale heewuɗe, ko tawa e ɗen coftale wano no woolirnoo noon, udditugol duɗe. Allah newni duɗal udditaama Wanndara Rayɗa, hino janngeede ɗon kala faalaaɗo e jumaaje ɗen, si alansara on juulaama. Si no feƴƴi kadi duɗal ngal udditaama hono Tobolon, ɓen ɗon kadi no heɓi janngude ka juulirde ton. Wano duɗal ngal kadi, Bambeto ɓen ɗon kadi no heɓi janngude haa hewti Simanteeri e nokkeeli sertuɗi. Ala duɗal ngal noon kadi, ɗo weeɓi tan jama ko kala faalaaɗo janngude. Nokku kala ko mooɓetee, woni ko juulirde, maa woni ko janngirde lekkol, haray meɗen hebli ɓe eltaaɓe ɗo, men naɓana ɓe gooto, ko paasi ɗum haray ɓe ɗaɓɓanta ooti. Ooti yahay hono janna ɓe fus ɓe yoɓata, si wonaa paasi makko ni haray ɓe yoɓanta mo. Haray ɓe men weeɓitani on ɗum ɗo fii ka wallitagol. Si wii ɗon kadi ɗo en heewuɗe waɗaama e baŋŋe hono putal, e baŋŋe hono ɗe alkule latin ɗo. So yehi, ɓe nima lowe ko website, ko site internet. Kono so yehi www hono pulaar, hono fulfulde.org, on yahay janngo ɗo kala ko faalaɗon. On taway toon defte, on taway toon hono pine fulɓe, on taway toon waajuuji, on taway toon kala ko faalaɗon. Maa so yehi kadi ka www.honopulaar.com, ɗum kadi on taway toon information ji heewuɗi, maa ɗum kumpite heewuɗe. Maa so yehi kadi www.honopulaar.org, maa www.lewlewal.com. Ɗiɗo fof ko sitti, tawata so yehi o huɓɓitanto hoore mo annda ko honto woni ko fulɓe, honno fewndi. Ko gasa on tigi tawa ko onon ɓuri e raɓɓiɗinaade e golleeji ɗi. Haray ko ɗum noon no woodi kadi hono heewude. Wano duɗal ngal tigiri, no mari groupe, wano mi yewtirno noon, groupe on ko duɗal Tabital Pulaaku Gine. On kadi so ari, on addi numéro mon on, no waawi tawneede toon kala activité ji, ma kala piiji fewndiɗi, kala coftaɗe fewndiɗi, haray no waawa humpitaade. Haray mi alaa julnude, mi inna haray ko saɗi mum ko tooli. Hoɓɓe sakkitiiɓe kadi arde fof, haray min seni, haray min tolniiɓe, haray ɗum noon, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. En nani konngol hooreejo duɗal Tabital Pulaaku Gine, en weltanike ɓe, en jarnii ɓe, en wii Allah waɗan ɗum ɗon njoɓdi aljanna. Haray huccitotoo ɗon ko konngol hooreejo Tabital Pulaaku. Haray hikkotoo ɗon ko konngol mojobere ma kawrital Amicale ngal, Ceerno Tafsir Diallo. Haray ko saɗi maɓɓe ko toori. Sabu innde Allah, ko Pooɗuɓe yurmeende ɓen, heeriiɓe yurmeende. En juuli e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haa hewti ɓeynguure maɓɓe, e wondiɓɓe maɓɓe, e iwtirɓe ɓaawo maɓɓe, haa aduna lanni. Haray musiɓɓe julɓe, nootiiɓe nduu noddaandu, ndee mojobere daraniinde fii ɓantugol ngal ɗemngal meɗen e musidal meɗen. Men inni on kisiyee wonii e mooɗon. Ko ɗum woni, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Si tawii woni Agi Pelen ƴetti yewtere e darngal tummbondiral ɗo, haray ƴettugol yewtere nden ko jarnugol Allah, weltanoo mo, yetta mo, tawnude en o waqtu fewndiiɗo ɗo. Ko fii mo ndaari ka tummbondirɗen ɗo, ka ndelo ka tummbondirɗen ɗo, taway alhamdulillah, ɓen sukaaɓe ɓen no ɗuuɗi ga. E hille faandunde nden, ko fii yo ɗemngal ngal wuuru, ko fii yo ngal ɓanto. Haray en adoray jarnugol musiɓɓe meɗen uddituɓe ngal duɗal Tabital Pulaaku e nder nde hitaande nde ɓe sifanii en ɗo, 2018. En anndintinay haray mojobere Agipel nden no nde innetee non, innde mayre nden holliri non, ko mojobere fii lollingol binndol e jannde ka ɗemɗe taakanje, wanaa Pulaar tun. Kono nde mojobere ɗo ko salndu Pulaar nde tambiti. Haray nde mojobere ɗo nde waɗi golle mayre gila hitaande 1990 maa 91. Ko tippude e ɗen golle, ɓee musiɓɓe meɗen seeniiɓe ɗo, ɓe tawti en ɗo, ɓe tambiti ɗee golle fuɗɗanooɗe e on waqtu. Haray hiɗen wi'a ɓe, en weltike, en jarnii Allah, en weltanike ɓe kamɓe, tawde ko fuɗɗanoo onsay kon maayaali, ko fuɗɗanoo onsay kon heɓii laawol no fokkitira to. E alaa ɗuɗɗinde, maakooɓe maakii naane, sinaa ɗum en rewtayno e muɗum, en alaa rewtude e ɗum ɗon. Ɗemngal. Si a nanii leñol, ko ɗemngal. Wi'ugol leñol alaa, wonataa goonga. Ko woni ko leƴƴi ɗi weldu, yo ɗi huuwondir, yo ɗi wallondir, yo ɗi tambondir, kono ɗi woodaa. Leñol non, ko wurni ɗum ko ɗemngal. Si ɗemngal ngal sortike, haray leñol ngol woni mayngol. No ustaas en hollirnoo naane ni, Allah subhanahu wa ta'ala o yeetii en, o nulaali nulaaɗo hay gooto sinaa e ɗemngal yimɓe makko ɓen, fii yo o ɓannginan ɓe. Ko yewteten ɗoo ko, si tawii woni ko bee nantinee, nantinoowo on kenen no falja, o yiltindira konngol ko wowloowo o wowli kon, tawa laaɓataa bojja. Haray en anndintinay ɗemngal wanaa nii heɓori. Ko dokkal immorde e Allah subhanahu wa ta'ala, ko dokkal makko. Ko kanko waɗi ɗemɗe ɗen, wanaa goɗɗo jooɗii moƴƴini. Ɓay o moƴƴini, o inni onon ɗoo, mi jonnii on ɗum ɗoo. No haanani kala jonnaaɗo ɗemngal, ka o jaɓa ngal, o jogitoo ngal, o weltora ngal. Ko fii ko dokkal immorde e Allah subhanahu wa ta'ala. Himo ɗuuɗini ɗenɗe ɗen fii tun ngal makko ngal, ɓe ittiri moƴƴere makko on, ɓe ittiri ñeeñal makko ngal. O ɗuɗɗini ɗenɗe ɗen. Ɗemngal ko ngeɗu ngu jamaa yeɗaa. No haanani on jamaa jaɓugol ɗum ɗon weltora. Haray ɗemngal meɗen ngal, ko enen ɗoo Allaaha on waɗi yo tawe ngu zamaanu ɗoo ko ɗemngal ɓooyungal, neeɓungal ko woodaa. Ngal ardi e zamanuuji feƴƴuɗi, haa hewti en enen ɗoo ngal maayaali. Miɗen qirritanii ɗum adinooɓe en, miɗen qirritanii ɗum mawɓe meɗen ɓen. Ɓe jaaɓondir ngal, kenen ɓe ƴetta konnguɗi janani, ɓe watta ɗi e ɗemngal ngal, ɓe mutina ɗi, ɓe fulɓina ngol ngol. Haa hewti en enen ɗoo. Haray haananaa en ka enen ɗoo welsindoɗen e ngu zamaanu fewndiingu ɗoo, zamaanu tawngu ko zamaanu ko wi'etee kon gannde ñeeñe, maa gannde technologie. Haananaa en. Kono si en yeƴƴitike ɓaawo, en taway enen ɗoo, ɓurɓe ɗuuɗude e meɗen woni ko yeebi ɗemngal ngal e hoore hara faltaaki. Hannde si en wi'ii yo en limu, maa yo ɓee fayɓe meɗen limu ka ɗemngal meɗen, ko huunde ɓurnde sattude. Ko huunde ɓurnde sattude. Nden huunde sattunde non, ko newotonoonde. Ɓe waawnoo ka galle meɗen ekkitugol mawɓe on no fayɓe meɗen ɓen, no mawɓe meɗen ɓen ekkitirnoo en non wowlugol ɗemngal meɗen ngal. On tigi limina gila 1 haa 5, kun annda ɗum ɗon, gila 5 haa 10, kun annda ɗum ɗon, hara ko waaway anndude. Kitaale ɗen kadi wano non. Haray ɗum ɗon ko enen waɗi, wanaa goɗɗo en maraa mo tooñi. Si ɗum ɗon feƴƴii, jannguɓe meɗen ɓe woo, ɓe janngaa ɓe woo, si sago muuɗum si maakay, ko yo jillu ton konnguɗi janani. Fii yo anndu no gasa haray mo fini, hara mo tanƴini ko ɗum woni pinal. Hara wowlugol ɗemngal meɗen ngal, no ngal laaɓiri non, no jonna on tigi teddungal, jonna nanoowo on kadi heɗiiɗo on mbelanduru ko wiyetee kon yewtere. Hara hiɗen torondiri, watten hakkille ɗum. Watten hakkille ɗum, nde hiɗen maaka geren, etoɗen haa maaken ɗemngal meɗen ngal, Pular laaɓungal. Si tawii ngal laaɓaa pos, tawa no laaɓi bete, hay ko 90 e nder 100. Fayɓe meɗen ɓen, wallitoɗen ɓe no ɓe maaki, no ɓe yewtira ɗemngal meɗen ngal. E alhamdulillah rabbil alamin, hannde ko mooɓindiri en ɗoo ko jonnitugol sukaaɓe seedeeji maɓɓe. Seedeeji wonde no ɓe janngi ka ɗemngal maɓɓe, ɓe heɓii fuɗɗoode. Haray mojobere Agpelen nde wattude e denndaangal tawɓe no daranii Pular, no yeɗi no Pular ɓantora, no yeɗi nde hiɗen tummbondira ɗoo, tawa e nder saatetooɓe on no jonniteteeɓe kaydiiji ɓen, hara musiɓɓe meɗen tawɓe hinaa haali Pular ɓe no tawaa e mum. Tippude e huuwondiral ko nden mojobere ɗoo waɗata hakkunde maɓɓe e mojobere daraniiɗe fii ɗenɗe ɗen e nder leydi ndin ɗoo. Tawa wooday e maɓɓe tawtuɓe ɓeya ka janngugol ɗenɗe maɓɓe, ɗenngal maɓɓe, ɓeya kañum kadi tawta ka janngugol ɗo. Ɗum ɗon haray no jeyaa e yela mojobere AGUPLN nden. Ko fii honɗum? Yo taw hara en yaññay. Ɓe sifanike en ɗo fii portooɓe wonɓe janngude. Janngude. Ɓen ko ɓanni ɗum e janngugol ngol, ko tawde hiɓe humpaa anndude ko homɓe woni enen, maa ɗum ɓe anndi ko homɓe woni enen. Haray si tawii mojobere ndee ɗoo, no nde fokkitiri ɗoo ni, nde yiltaaki, eɗen jogii tamawu, inchallahu, ɗenngal ngal yaaray yeeso. Hiɗen torii hendinooɓe seedeeji ɓen e ndeya hitaande, no ɓe waɗiri nii mojobere tammbitagol ɗenngal ngal, hendotooɓe seedeeji ɓen e ndee ɗoo hitaande kañum kadi, yo ɓe waɗu mojobere, maa ɓe tawta mojobe woodaaɗe ɗen, heɓa feere no ɓe tammbitora ɗenngal ngal. Goɗɗo waawataa gollande en ka ngesa meɗen, ko enen gollata, ko enen jeyi. Ko si tawii woni en nannganii golle ɗen, goɗɗo tawta en e muuɗum. Ko si en nannganii golle ɗen, en darike e majje, woɓɓe tawta en e muuɗum. Haray si tawii woni Allaahu on okkii kutu e polgal, haa ɗenɗe ɗen daranaama, haray naa ɗenngal meɗen ngal ɗon, eɗen anndi no woodi dariiɓe kadi. Ɗen mojobe hawtondiri, doole heɓoto. Ko ɗum woni, ɗen waawi hawtindirde doole ɗen, yaññen pehe ɗen. Si doole ɗen hawtondiri, pehe ɗen yaaji, inchallahu, kutu heɓoto, tawa janngo janngo ko ɗenɗe ɗen immana en to fewtay laamu ngun, toroɗen ɓe, ɓe wallitoo en no janngiree, tawa ko ga duɗe e hen fow. Janngugol ka ɗenngal muuɗum ko huunde wondunde e nafa, ko tawata buy heɓaali haqqil anndugol ɗum. Ɗenngal woo ɗenngal ngal wonɗaa janngude, a hawrondiray ton e karfe, tawɗe ɗen ɗon karfe alaa ka ɗenngal maaɗa. Yaltingol ɗe, ɗum ɗon tun ko satteende. Kono si a yaltinii ɗe, a heɓii feere wowlugol konngol ngol, anndugol firo maggol on ko satteende. Si a anndii firo maggol on, nde hiɗa wowla ɗon haa tawa 70 e nder 100, a waawi e ngal ɗenngal, a taway ɗum ko satteende. Si tawii ko ka ɗenngal maa, si on tigi waawii ɗen ɗon, karfe wowleteeɗe ɗen fow, ko waawuɗaa, ko ko woowuɗaa, ko ɗen karfe. Ko ɗen woowi yaltude ka nder suudu, ko ɗen woowi yaltude ka hoore laawol, janngugol ma ɗe wonataa ko metti fii. Si a jannaama, konngol ngol winndaama, si a tawii a fiinaama konngol ngol, anndugol ko ngol ɗon firi sattantaa ma. Tippude e ɗum ɗoo, hiɗen anndi ko honɗum waɗi si tawii wonii jamaa meɗen on no janngude tawa waawataa sinctude, ko tawde ko e ɗenɗe janane ɗen wonɗen janngude. Si tawiino ko ka ɗenɗe meɗen, hay hewtuɗo lycée, o waaway sinctude goɗɗum, hara hinaa yo wonu jemboowo. Si e wowlii fii ɗenngal meɗen,